jam hire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe intimiral jamma bela heddu bela en garti ha hande e deftere wiiten islam e pinal fulɓe nde mawɗo men Bacca Ba tawi ngal ɗo damal haalata ko haala maccugagu noon so haalde gonga ko ɗo islam tawi ɗum. Islam tawi ko maccugagu ina hutore ko ɓuuri hewde e leƴƴi aduna ɗi. Fulɓe noon daɗani e ndiɗo jubbudi. Caɗele ɗe kay ko islam hay sinno fuɗɗani ɗum ne harminani ɗum. Ko ɗum waɗi woni julɓe sa wi ɗumen maccugagu moƴƴani kewi jabademo ko ɗum ɗo. So maccugagu moƴƴano Allah dagnatano ɗum. Ɓe ɓeydi hen Allah waɗata ko boɗi. Sa wi ko yimɓe foof poti ɓe jaabo ɓe mbiya so yimɓe foof ponno Allah waɗata ɓeɗo rimɓe waɗa ɓeto jiyaɓe. Fawade dow ɗum ɗo eɗen mbawi wiide ko alda e hulde jumde wonde islam eno yimɓe hewɓe paamiri tengtini maccugagu hay sinno noon o fawi laabi no maccugagu ustorte. Yiwdi maccugagal gandu goto mawɗo arabe mbiyetenoɗo Abbas Mahmoud al Aggad wi islam lawɗini rimɗinde kono lawɗinani jeyagu. Kono ɗum foof e waade noon islam haalani en no maccuɗo jogorte no maccuɗo wayata kono islam haalanani en hay batte no maccuɗo ardata walla no maccuɗo heɓorto. Won anduɓe arabeɓe eɗotoɓe andinde no maccuɗo heɓorto. ɓe mbi addata jiyagu tan ko haare kala dahaɗo e walde ko on woni maccuɗo. Ɗum firti ko wonde julɗo wawa wonde maccuɗo gari adduno haare hakkude julɓe hefereɓe ko wasde tuubde. So neɗɗo tuubi kay ala ko haare waɗata ɗon hankkadi. Tawi so haare waɗani hay goto dahiraki sah ina waɗe maccuɗo. Khalil Abdoul Karim yeddi ɗum ɗo o wi tan ko islam ina anduno maccugagu ko alda e haare. Sari o e hoore mum andini yimɓe no maccuɓe keɓorte e no jogorte. Islam ina andi yeyde maccuɓe e sodde ɗumen. O jokke wiide wonde hay sahabaɓe fewɓe ɓe ina joguino maccuɓe feeɓen ko julɓe gonno. O ɓeydi hen wonde hay nelaɗo mo jami kisal goni mum e hoore mum ina joguino maccuɓe horɓe. Nden noon wiide maccugagu e islam ko haare tan addanno ɗum ko ɗum sellani. Gonga haare ina addanno ɗum kono kadi basal ɓuurede doole ina gaddanno ɗum. Wiyama hay jamanu nelaɗo so neɗɗo welanoma ina wawi ƴeftude maccuɗo mum walla korɗo mum yoɓira ɗum ñamale mum. Walla ni so neɗɗo rewanoma ñamale tewo ronki yobdede o wawno waɗede maccuɗo saabu ɗum. Oɗo sariya ko nelaɗo e hoore mum ñaawi ɗum. Khalil Abdoul Karim windi wi ngati nelaɗo yo jamme kisal wone makko ko adinde ayeji riba jipporo ñaawi e wadde neɗɗo goto maccuɗo biyeteɗo surrika saabu ronkude yobde ñamande ñamlunoɗo mo. Joni noon holko haɗi islam harminde maccugagal. Fo waade ɗum ɗon eɗen mbawi wiide wonde islam tawi maccugagu e nder aadaji e pinal arabeɓe. Caggal ɗum o tabitini ɗum refti hen ina waɗi laabi keeriɗi no ɗum ustorte no ɗum ustira. Joni kay namdal ngal hewɓe kewi namdade koye mumen ko holko haɗi islam harminde maccugagu no harminiri yarde sangara walla jinani. Jabowol ngol hewɓe gaddi koye ngamsanga harminde maccugagu wawatano webde no fewi saabu ɗiɗo sababuji garuji. Goo hunde nde koko battinno no fewi e koye arabeɓe. Finde subaka goto tan itti ɗum weɓatano. Ɗiɗi hunde nde ko faggorde jawdi wonno. Tati hunde nde ko
maali jogade darde e yontede kala joginoɗo maccuɓe e horɓe hewɓe ko neɗɗo mawɗo o tesketeno e nder mabɓe. nayi hunde nde wonno ko welemma e dahmitorgol to banggue dewol. so neɗɗo joguima horɓe ina wawi leldade mumen, so welama o fina subaka goto o yeeyaɓe kamɓe foof o sooda woɗɓe. so gorko haasti joom suudu mum ina wawi lomtinde korɗo mum. nden noon harminde maccugagal e on saaha wonano ko weeɓi. kono ɗum foof e waade noon islam waɗi laabi ɗo neɗɗo ina rewa ha rimdina jiyaɗu mum somo wela. kono ko adi nde garaten e ɗinɗon laabi jurnoɗen sariyo seeɗa e cetto punal ƴeewen no sariyankoɓe islam ɓe jagguiri jiyaɓe. sari islam noon jagguiri jiyaɗo ko neɗɗo mo timmani. won gueɗe kewɗe baddiɗe e dow julɗo dimo kono ɗe mbaddaki e dow julɗo maccuɗo. yeru goto tan ko juulal juma. binduɗo mo gaddima al izya on wi juulal juma waɗɗaki e dow maccuɗo walla mo ndimagu mum jilli seeɗa. jarhindo deftere nde wi mo ndimagu mum jilli ko ɓeeɗo aroɓe. kaldaɗo cottiku ɓawɗinaɗo mbiyaɗo so kalifa mum maayi rimdi, dimdinaɗo yogay mum, dimɗininaɗo lajal e taƴanaɗo lajal. ɓeɗo foof juma waɗɗaki e dow mumen gari ko gollanade kalifa mabɓe ɓuuri tidde e juulal juma. maccuɗo gaƴiɗo kalifa mum ko jeygol woni wattande mum. ko noonne maccuɗo ronata o ronataki neke kala ko dacci ko kalifa makko jeeyi. so julɓe pelli jihad pooli dañi jawdi e polgu ngu maccuɗo feccorako hen. maccuɗo walla korɗo resataki so wona yamirore kalifa mabɓe. kono to banggue ceergal noon ko maccuɗo serata debbo mum. so dimo ina jogui maccuɗo mum ina wawi tengde ɗum tan suudu mum. kono debbo ina jogui hakke suɓade maccuɗo mo tengete o kono wona gorko teŋowo. so debbo dimo serama eddinto ko laaɓe tati. ɗum ɗo firti ko alay saago o fiilo laaɓi tati. kono korɗo eddinto ko laaɓi ɗiɗi. addata eddinade noon ko fadde ha yenene wonde debbo o wonani reedu e dewgal ngal o seerangal. ino wayno tan no debbo dimo wonirta reedu ni wona noon debbo korɗo wonirta reedu. ceergal gorko dimo ko ceerle tati. ɗum firti ko so gorko dimo seeri debbo mum ha timmi laabi tati hakkude mabɓe harmi. so wona debbo o reste ha leldo e gorko destuɗo ɗum o ko ma on ɗon destuɗomo seeramo ndew fuɗɗo daktanade ceernoɗo mo gadano. kono ceerle maccuɗo ko ceerle ɗiɗi. edde debbo dimo mo gorko mum maayi ko lebbi 4 e balɗe 10. kono so tawi ko korɗo ko lebbi 2 e balɗe 5. maccuɗo sellata wonde almami hay sinno janggi o daɗi yimɓe foof. waɗi noon ene jeeya e sarɗiji almamagal wonde dimo. wiyama noon ɗum ɗo ko sarɗi tan e juulal juma gati juulal juma waɗɗaki maccuɗo. ko noonne o wawa almade e juldeɗi 2 hono julde korka e julde taske. maccuɗo askata hayso omo alɗi. foti ngaalu makko ko jawdi jahori walla lelidi. muddu hoorene kay waɗɗaki mo. maccuɗo askata kono noon omo rokke asagal. omo jeeya e jeetato ɓe Allah suuɓi wonde ɓe poti tottede asagal. ɗum ɗo ko walliddemo beele maw daña no sottori o eto rimɗude. hajjune kay waɗɗaki maccuɗo. ɗum ɗo ina famni ngati foti yaade hajju ko dañɗo. maccuɗo noon ala ko jogui jeeyaɗo jeeya ko rondi. so neɗɗo dimo welama wiya maccuɗo mum walla korɗo mum an feccere ma rimɗi walla so nduɗo lewru dartima mo woori a rimɗi. so neɗɗo dimo welama rimɗino ɓiɗɗo gonɗo e reedu yummum omo wawi wiide kadi so maayi e ñalngu ngu ñawi ngu maccuɗo makko walla korɗo makko rimɗi. walla wiya
so artani dangal ngal o danningal maccuɗo walla korɗo makko rimdi walla han o wiya so maayi jiyaɓe makko fof ndimɗi. en mbino dow wonde gorko dimo ina wawi jogade korɗo mum ina wadda e mum hono no joom suudu makko ni taw wona dewgal. ɗum ɗo e pular wiyete ko taara. ɗum ɗo ala ko waɗira so wona ha gorko dimo ɓeyde dahammi mum to banggue leldi. ko ɗum waɗi so neɗɗo hono gorko dimo soodi korɗo walla rokkama korɗo walla o roni korɗo walla korɗo makko dahanoɗo walla teddanoɗo arti walla kanko e hoore makko o honi korɗo alay saago o labsindo. ɗum firti omo foti fadde hawo anda beele korɗo o ko reedu walla ala ko adi nde o leldoto e on. joni noon so gorko yaaɓi korɗo mum caggal ɗum oɗo woni reedu jibini hol ñawore oɗo korɗo e ngel ɗo ɓinguel. so tawi ko korɗo hankkadi ina harmi e dow kalifa makko yeyde mo. joni kay ko gotel e gueɗi ɗiɗi o ɗacca korɗo makko o tan wona leeso makko ina weltinamo to banggue lelde ina liggonomo to banggue galle walla so ɗum ala o rimɗinamo. so rimɗinanimo hawo maayi korɗo o rimɗi. koɗo korɗo wiyete ummul walidi yummum ɓinguel. ɗo kadi ɓiɗɗo jaggirte kono yummum ni. so yumma rimɗi o rimɗi, so yumma heddima jeyagu o heddo hen. eɗen gandi wonde gorko dimo ina jogui hakke leldade e horɓe mum kono beele debbo dimo joguiɗo maccuɗo mum ina jogui hakke wadde ɗum hono no joom galle mum ni. jabongol ko ala. debbo kay wona tan sellata leldade maccuɗo mum kono kadi ina harmi makko hay waddemo joom galle. joom risala o wi debbo sellata resde maccuɗo mum wona maccuɗo ɓiyum ko nonne gorko resata korɗo mum. joni noon so gorko yaaɓi korɗo mum beele ina sellanamo kadi yabde yummum on walla ɓiyum haadi ko kanko jeeyi. kamɓe foof ko jeeyi makko te kala ko neɗɗo weela ina foti wawde wadde e jeyal mum. joom a risala o wi ko sellata kala leldiɗo e korɗo mum yummo o e ɓiyum karmi e makko ko nonne korɗo harmi e dow babiraɓe makko e ɓiɓɓe makko hono no dewgal ni. laabi ɗi sariya darni gam rimɗinde jiyaɓe. ina laabi no fewi wonde islam tawino maccugagu e rendo arabeɓe tawirini ɗum kono sariya haalani hay batte ko faari eno maccuɗo hebrata. e ko ɓuuri hewde e rendoji aduna ɗi maccugagu hewno ardude tan ko haare. so haare waɗino kala polnoɗo waɗe maccuɗo. ko ɗum waɗi maccugagu ko ɓuurede doole tan wonno ko ɗum ɗo wonno aduna ɓoyɗo. en mbino dow wonde e nder islam won wiɓe maccugagu ardi ko haare hakkude julɓe hefereɓe. ɗum ɗo kam sellani gati dartol riwti ɗum. gol wole bannoɗe hakkude ɓuraysiyankoɓe julɓe hefereɓe polgu waɗino kono maccugagu tabirano hen. hay folanoɓe hen ɓe mbiyetano ko usara walla ashara ko kewal ashir. ɗum firti ko folaɓe walla nangaɓe walla dahaɓe kono ɓe meeɗano noddirede walla waɗede abd walla abid maccuɗo walla maccuɗi. ɓeydade e ɗum sinno ko jihad tan addanno maccugagal. so neɗɗo tuubi foti ko rimdude kono tuubde addanta maccuɗo rimdude. sinno ko ɗum nde bilali tuubi nde o rimɗanno kono bilali rimɗano ko maw rimɗina. ndekete hunde nde wona